kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy butikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe yebobe yaw Piindi TV won be nder leydi Sénégal hay bowal leydi on calminama woni mon fof inde mum e yettode mum en garti e katande jomiraado jom bade bawde ngam humnude odo aadi menen modon e kala subaka do e plateau Piindi TV ko robindo jayndeji joni ko e jayndeji men padden hande ko aljuma jeenay lewru juin hitande ujunnaji de nogas e tati jayndeji leydi men e odo subaka hande ngari koye fandol muudo haysono tawi din kabaruji goddodirani sababu koko benni do e di dumunaji jawtudi en puddorto jaynde le témoin den jaynde wayna arti ko yewti ko e no de balde bennude ko yewti on violation woni walla on violente manifestation woni din seppoji guldi jaw mem do e nder leydi meden Sénégal e on saha jaynden ko be mbi e o saha mo gonden ko dum waktu limoje de ganduda de ko limoje limtindi moni fof non e limore mudum tagal de laamu ngu hollitno wonde ko yimbe sappo e jeegomo kawri hen e ladial amnesty habri nogas tato pastef ari hanki wi ko nogas jeegomo bani adama kawri ladial sabi non jaynen ko be mbi hande woni do ko limore e limtoje manam ko dum guerre de chiffres no be jidi famnirden e odo sahambo kalten be kabri ko moni fof nana tami limore mudum wonande laamu ngu e société civile walla mbiyene amnesty international kono kadi ɓe ganduɗa kañumen goni hono pastef woni landa lundongo landa mo ardi Ousmane Sonko ko hanki ɓe kuccodirno e janiyankoɓe e on tuma noon janiyankoɓe garti hen e toɓɓe certuɗi moni foof nana tami limori muɗum e wiide nden jayde le témoin jayde enquête kañumni ari e ko yewti on ɗon tension politique on ɗin fitnaji ganduɗa ɗi ene mimi leydi men Sénégal to banggue dawrugol ɓe mbi ko ɗum dialogue contre la montre manam oɗo dialogue hande mbo gonaɗo o ko dialogue mo ganduɗa o kay koko jogori heñirode no fewi sabu din commission ngaji jeenay kala ma puddo golle mumen e odo nyalawma hande ko dum jeenay ko be gandinen be kabri mawlendi Macky Sall hokkibe hañande nogas joyi lewru juin de be poti gaynude on don tuma kanko ne o tama ko be kaldi ko e wada ko yewti ko e discours makko mbo farate besnguji di be garti ha joni e on délai mo ganduɗa o ko délai paɗanɗo wonande ɗin sungoji tijjaɗi fof janenkoɓe ndendini mbaɗi e gardidi bindol wonde lo dialogue contre la montre le quotidien kañum ari koye haɗide on manifestation mbo préfet de Dakar haaɗi ɓe ganduɗa kañumen goni F24 dariɓe gam haɓade 3e mandat janenkoɓe mbi ko préfet ne wayno yaɓɓi walla mbiyen kamɓe F24 ɓe jabɓi on ɗon arrêté mbo préfet de Dakar ɓe dokki rendez-vous yimɓe mabɓe janggo aset tonto VDN ngam be mbada sepp mabbe ngam habare on 3e mandat din ko godini jaaje hello jeedide e nder den jayndi witende quotidien le quotidien jayndi li quotidien e odo subakande ari on don manifestation mbo benno e on F24 ben be ganda ko gollobe e golle cak no pamirton ben dognobe moto taxi do e Dakar kono kare ben aynabe walla mbiyen tan ben julankobe to bangi jawdi woni tefankobe no pular no dirta hani ben yeyobe witebe julo balebelen woni marchand ambulant kanyum kala ne wayno gummima darima ngam habade ben be ganda ko jotribe seppo e nder leydi ndi woni ben wonduɓe laamu ngu e ben opposition be koliti wonde kambene hay chapter Allah koy e tagore Allah jiya kambene koy leydi hebe jiya te ko jonte seedi heddi din e den julde taske te kambe ko be gollobe ko be joman galleji en ko be joman besngulen dum non be gaccata hay goto ina yubbina seppo ina telbina golle mabbe don do be ngoni e gollade odo saha woni ko tawetende den jayndi witende li quotidien jayne gendire nde losole kanyum ari koy kongudi
maître Aissata Tall Sall mo ganduɗa kam woni ambassadeur leydi walla mbiyen kañum tigui woni jagoɗo tambiɗo gueɗe Sénégal naaɓe toon to caggal leydi kanko bismi ɓen ambassadeur en joriniɓe ɗo leyɗele mumen ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ha e ɓen halfinaɓe mission ngaji mumen diplomatique ina wayno noon kanko jagorɗo jandiyankoɓe mbi ko deñi hakkillaji ɓen ɓe ganduɗa ko jodniɓe leyɗele mumen ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum ko hanki wonno gam wadde ɓeeto kono kadi e gonka leydi ndi e nder leydi ha e caggal leydi kala e wiide wonde ɓen yo hakkillaji ndecca foof nana e sous contrôle kono kadi laamu ngu accata hay goto ina waɗa won e gueɗe hani kene herƴina ɗen jokkodira hakkude Sénégal e ko heddi e windere nde jayde l'observateur kañum ne natiri dingaral ina wayno ko on audience hakkude maw leydi ndi Macky Sall e patronat sanani patronat noon ko ɓen tambiɓe kala ko fate banggue hono joomen doole en witeɓe ha joni milliardaire en ɓe ganduɗa tambi golle ɓurɗe sembude nder leydi Sénégal ɓe mbi ko maw leydi ndi Macky Sall de loggani ɗemgal e jeese mabɓe horejo Macky Sall habri wondeni ina jokki ha joni ko hande ɓuuri darade gam haɓade ɓen ɓe ganduɗa ko dartoriɓe helde bonnude kono kadi o haali toon haala 3e mandat ɓe mbi ko chef de l' état ina wayno tan holliti doole e sembe gam huccinde ɓen ɓe ganduɗa ko dariɓe bonnande leydi Sénégal kala e kuuɓal o haali ɗum noon koye nder ko ganduɗa kam tiguni kaldigal hakkude makko e patronat en woni tambiɓe kala ko fate banggue golle mawɗe leydi Sénégal o holliti wonde noon kaldigal ko gotal woodi woni on dialogue national kala joguiɗo ko ene haala yo ar taw taaɓi e on tuma ɓe mbawa haaldude ɓe pamodira ɗo wi noon ngal ɗon kaldigal kadi ina tawe hen juurde taske tijjane nde ina jeeya eɗen noon golle ganduɗa ɗe eɓe kaldi hen no fewi janenkoɓe gaari andinden on dialogue politique ko hande fuɗɗoto golle muɗum ko biteɗo Seydou Nourou Ba kañum tigui ardoto ngal ɗon kaldigal woni on dialogue national jayde les échos nden ari e ko yewiti e ngal kaldigal hakkunde horejo leydi ndi Sénégal e on mo ganduɗa kam woni hoore leydi France biteɗo Emmanuel Macron tawi ɗin konngudi yaltin ɗum ko jande witende Jeune Afrique ɓamta ɗin konngudi jande les échos ɓe mbi ko wajuji ɗi Macron waɗi fewde maw leydi ndi Macky Sall o wi ɗum ko yo wulto walla yo haytu wadde on 3e candidature so tawi kayne jogui gon ɗon miijo beele leydi Sénégal ina yiita deeri muɗum e démocratie muɗum e on tuma Emmanuel Macron wimo so tawi a waɗi ko way noon ma dañ ko ganduɗa ko farta mawɗo wawde ɗowde gollorɗe kewɗe ko wayno tigui ɗo e Afrique hani e ko yewiti e gueɗe ganduɗa ko wiyete G20 hani e nder sengo pelle goɗɗe ganduɗa ene tawe e nder windere nde kala e kuuɓal ɗum ko conseil mo ganduɗa walla mbiyen ko wajuji ɗi ganduɗa ɗi Emmanuel Macron suuti ɗum fewde maw leydi ndi Macky Sall tawi ɗin konngudi mbiɗen yewtida ko e nder jayde witende Jeune Afrique ɓamta ɗin konngudi ko jayde witende les échos jayde besbi le jour nden wi ko lewru caggal ko ummi toon to ko Abdoulaye Daouda Diallo ummi toon to palais manam wondemo directeur de cabinet mo chef de l' état ɓe mbi ko maw leydi ndi Macky Sall ha joni en yiilo on ɗon dirkab muɗum woni directeur du cabinet muɗum e on tuma noon ɓe limti inde ɓeɗo woni Demba Diouf Bamba Anne e mo ganduɗa kam woni Abdoulaye Faye ɓe ganduɗa ko tato wonnoɓe adjoint ji makko kanko Abdoulaye Daouda Diallo jaynenkoɓe noon mbi togui tan 2012 ha fayi e lewru caggal ɓe kolliti wondene ina wayno ko yimɓe jeetato keeɓi liggade on ɗon poste directeur de cabinet ko ɗum record manam ko hunde ganduɗa nde meeɗa yiyede e to banggue laamuji leydi Sénégal ɓe kolliti wonde on ɗon dauphin ko puissance manam ko kewɗo doole saabi noon omo ganduɗa ko biteɗo Mamour Cissé holliti walla gonnoɗo ancien DIRCAP mo Abdoulaye Wade o wi on ɗon poste ko poste baɗɗo sensible hollirde wonde tan Abdoulaye Daouda Diallo hande o ene tawe toon to conseil économique social et environnemental woni CSE jayde Stade Quotidien ko wotere jayde sport ɗe cuɓiɗen hande nden jayde ari koye football ɓe garti koye Habib Diallo no jiiɗude ngal ɗon natal ɗum noon ko match hakkude leydi Sénégal e dowla Bénin éliminatoire Côte d'Ivoire 2023 5e journée hakkude meɗen e Bénin kono kadi match amical hakkude leydi Sénégal e dowla Brésil ɓe mbi ko Habib Diallo de oɗo saaha hande ko saaha jontuɗo mbo foti wadde saisir occasion ɗum ko caggal absence Boulaye Dia gagné oɗo saaha ɓe mbi noon ko Habib Diallo ene foti wadde ko mantini so wama ɗum ala hankkadi dine kam hunde jogori ko accirdemo ha laaɓa ceer nde tawno guila ɓami noddede ko bitute tan o heeɓi loggude e nder loggande équipe nationale du Sénégal kona ɗum janankoɓe garti on ɗon préparation woni premier galope d' entraînement hanki toon to stadium Abdoulaye Wade mo Diamniadio ɓe mbi ko Aliou Cissé fuɗɗorima on ɗon entraînement muɗum ko tolni sappo e jeenayo ɓe ganduɗa ɓe ko mbarodi woni sappo e jeerayo sen pewdirigol ɗon konngol kono ɗum janankoɓe garti ko yewti e on ɗon saison mbo Gordiola ha toon to final Ligue des Champions kono te ɓe kalat ɗo ko haala Erling Haaland cuuɗɗo konnguɗi ɓe mbi tan komo hoyɗi ngam wadde triplé woni ƴettude on ɗon champion
championnat déjà ɗum waɗi toon to Angleterre kono kadi ƴettude on ɗon ko wiyete ko ha joni League Cup so tawi en kaali inde nde woni coupe d'Angleterre caggal muɗum noon ko ɓe joopi ko on ɗon Ligue des champions coupe mo Grandes Oreilles jogoɗo fettude janggo toon to Istanbul ɓe mbi tan de ko Erling Haaland ina hoyɗito wadde triplé e ko yewti oɗon saison muɗum garawnijo toon to Manchester City goɗɗo kalɗo hen jogoɗo tawede on ɗon final ko André Onana gardien du but Inter de Milan kono kadi toon to leydi witendi Cameroun o wi ɓe jarata Istanbul ko mayoyde ko konguɗi makko ɗi o suuti manam hollirde wonde hay hunde koɓe ñongo juuɗe ko yewti on ɗon final hakkude mabɓe e on ɗon équipe mbo Manchester City jayre witende sunu lambo ko ɗon guddirten robine men jayndeje oɗo subaka hande ɓen jaynen koɓe gaari koye sippiro Balla Gaye 2 caggal nde joƴini on ɗon certificat muɗum médical ko tolni jonte ɗiɗi ko wawata wadde entraîné ɓe mbi tan ko combat makko e Eumeu Sène ponnoɗo wadde ñande capantati lewru juillet waɗama kadi reporté ɗum ɗon noon ko ɗum signé Dieng noon jaynen ko ɓe mbiri hollirde wonde tan on ɗon troisiéme confrontation hakkude makko kanko Lion de Guédiawaye e on ɗon mbo Tyson koko dirtina kadi ha diwa ɗiɗo sahaji goɗɗi date kesso soit taw andinede bandiraɓeɓe ko yi konngudi guddirten robine men jayndeje oɗo subaka hande joni joni o paaden ko rogere wattindinde ɗum woni hono ko wiyete fait divers fait divers men e oɗo subaka hande aljuma garaten koko yewiti e nden jayde li quotidien jayde artude e ko woni goƴaji dendagal ɓesgol leydi Sénégal woni ɓe ganduɗa kañumen ala ko wondi ɗumen e ko wiyete politique ɓe ganduɗa ko dawa hirto en walla ko dawa wotto en hay ko nandi hen woni ɓen no dirteɓe e dognoɓe motoji biteɗi cak woni ko fate banggue ɓen waɗoɓe livreur ɗo e wurlamorgo ngo Dakar kono kadi e ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko marchand ambulant en woni Jula Balebel en kono kadi e ɓen ɗon agaɓe walla sa lama mbiya no mbirunoɗen nani hono ɓen ɗon yeeyoɓe jawdi noddirteɓe tefankoɓe ɗo e wurlamorgo ngo Dakar dariɓe lang kuccodiri e ɓen ɗon ɓe Benno Bokk Yakar kuccodiri e F24 hani wonɓe ganduɗa ɓe ko yiiɓe yuɓɓinde seppoji ina dillina wuuro ngo kono kadi ne kaɗa golle mabɓe yaade saabu eɗen gandi ɓen dognoɓe cak kañumen kam ɓurɓe waɗede impacté ko yewti e ɗin ɗon seppoji ko kamɓe goni numéro 1 nde tawno kala nde seppoji dawi préfet de Dakar walla gouverneur hoore muɗum heewi ko yaltinde arrêté e on ɗon arrêté noon ne wayno haɗaɓe dogde ko tolni e ñalawma kuuɗo te soɓe dogani ko hen ɓe ñamata ko hen ɓe jarata ko hen ɓe mbaɗata gueɗe mabɓe kala ɓen ɗon noon hande daari mbi wondene kañumen ne daarima koye leydi he jeeya hay caprel Allah koye Allah manam koye tagore Allah jeyanoɓe kewi widni hono caprel jiggore ɓenne kadi ɓe ganduɗa ko witeɓe tefankoɓe adduɓe jawɗi mumen no fewi ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ina ɗaɓɓa kileneɓe ɓenne kadi ina jogui kulhuli no fewi haalaka haala ɓen Jula Balebel en woni ɓen les marchands ambulants ɓen kala noon hande daarima mbi ko tati memata jeenayyi seppoji ɗi yo kokku haalaɓa ceera nde tawno ko jonta seeɗa keddi e julde taske nde teɗen gandi julde taske ko julde ganduɗa nde ina heewi fereji ina heewi tampere koma yiile guila e joni koma wallodire guila e joni nde ñalawma o wawa tigui ñantede e wawde sinkede e on tuma noon kamɓe ne ɓe darima gam hollirde koye mabɓe enenne kadi koye mabɓe jantuɗen nde tawno en ɓooyi haalde mbiɗen ko politique fotani ɗeɗɗude leydi Sénégal nde tawno politique ko yimɓon seeɗa daari ina mbaɗa politique mais ko heddi ko waɗani politique sa ƴeewi ko temedde ujunnaje kono kadi ko million ngaji Sénégal naɓe ganduɗa ɓe goƴaka politique sa ƴeewi ni sen dokki yeeru sappo e jeeɗiɗo ko yewti koye million Sénégal najo ko wotata ko sa ƴeewi ɓuurani timmani hay million ngaji 5 bani adama donc sappo e ɗiɗi million keddiɗi ɗi kala kañumen ko haaju mumen kippi e on tuma noon ko tolni yimɓe ɗiɗon taton nayon ha joyon potani vraiment ɗeɗɗude ko yetti koye faggudu kono kadi e yaadu leydi Sénégal to banggue faggudu mum ɗum ji sababu noon hande o yonti nde ɓen ɗon sappo e ɗiɗi million bani adama pawɗi mbawata miijede ganda kañumen wonko keppi goɗɗum ko wona politique et puis kala Sénégal nañi ne fuɗɗo famde nde tawno no mbiɗen ni ko nodda koye to banggue ko winditi ko to banggue vote sa ƴeewi ɓuurani hay timmani hay million ngaji joyo bani adama hande so vote dawi wiyete ko wiyete mataw e nder fiche électoral o ko manam ko winditi ko million ngaji 4 e donc ɗi sappo ɗiɗi million foof ko yimɓe ganduɗa ɓe hay hurla ko ala ko sindi ɗumen manam e to banggue politique wadde mbiɗa sikki to kewendi wonto ko toon ɓuuri ƴeewede kono wona yimɓe ɗiɗi yimɓe tato ina daro en ɗeɗɗo faggudu leydi Sénégal en daro ina kaɗa liggueyaji jaadi no fewi te liggueyaji ɗi ko hen foof wawi dañede ɗum no eɗen mbiya tan yo laamu ngu e opposition kala nanan ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko eriɓe e ko yewiti e ɗin noon fannuji woni kulhuli mabɓe ɗiɓe jogui nde tawno kamɓene kadi ko hen ɓe dañata ko hen ɓe dillata ko hen kadi aussi ɓe mbawi naftude kureji mabɓe bandiraɓe mabɓe ko hen kadi aussi ɓe mbawi naftude koye mabɓe ɗum noon yo Allah no wawi gondon erago wawa
mbawa nanede kamɓe ɓe nanne ɗum beele ɗin seppoji mbawa iwde ha laaɓa ceer leydi men Sénégal rewa ɗo naata e jamma andira hanke heccanke o ɗi konngudi mbaynortoɗen e oɗo aljuma hannde eɗen mbiya bandiraɓe aljuma moubarak en jetti Djiby Dieng to banggue caméra montage ko Ali Fall adi monero ɓindo jayandeji so Allah lamɗo jaaɓi ko altini yo Allah hokki en ñallude dow jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.